bandiraɓe caggal jillu bangu fayido e Afrique ha toon to Europe hande eɓa tawe ɗon ɗo République islamique Mauritanie on woni ceerno Cheikh Tidiane Ba mbimi gaare gay mi haalan ɗon eɓa tawe ɗon ɗo cité plaza derrière feu rouge sika a yeehi seeɗo ma yi boutique sinawa ina waɗi tableau Nouakchott Spa mbimi woɗɗani juma o mbimi Cheikh Tidiane Ba tonggode makko batton ko plus 222 32 55 10 05 mi wi on ƴewgal laɓgal so tawi ko ndiyam walla nangue walla kurus ko kanko yaawi hen an gonduɗa koye rafi gorago yeehi ha cuddiɗo ma na yawma mbimi jokkodire soko tawi koko jibidina walla jibidina ko fo emba safara mbimi nden ko keeri ko woni protection emba safara mbimi ñifde haala ha ñifo mbimi ko kanko yaawi hen debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu mbimi embo yaawi hen gorko donkuɗo dañde ɓesgu mbimi embo yaawi hen debbo mo ganduɗa so tawi rumtima funnangue wonata koye musdi mbimi emba safara ɗum ha sella kala ko wona wurtinde neɗɗo mi wi on ceerno Cheikh Tidiane Ba ina waɗa ɗum cohluɗa ko kayitaji yaade kadi caggal leydi walla artude e nder leydi ma mbimi ko kanko yaawi hen mbimi nooɓo mbo yaawi hen udditare mbimi ko kanko ɓayre mbimi ko kanko ceerno Cheikh Tidiane Ba mi wi on o ari e République islamique Mauritanie caggal jillu pottam law e Afrique ha toon to Europe mbimi ko o woni ceerno joni joni min mbi ko an République islamique Mauritanie hay kamɓe ɓe mbi ko an mbimi gaare e cité plaza derrière feu rouge sika yeehi seeɗa ma yi boutique sinawa ina waɗi tableau Nouakchott Spa mbimi ko ɗon natta sika yeehi seeɗo caggal juma o a yettoto e ceerno Cheikh Tidiane Ba tonggode nde ko wotere plus 222 32 55 10 05 mbimi Mauritanie on dañi koɗo. On calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewta men koɗo galle nde seane bismade bandiraɓe hewɓe sakkiti hen komo ganduɗa kañum woni hono musidɗo men semen Abba Sande lomti en hen yewta nde ganduɗa ina haala e sifaji kewɗi sa e sa kala dañen koɗo fannu yanke sifa goto mo poɗɗen haalde en jetti mo ganduɗa kañum woni Djiby Dieng kanko jogui caméra o Ali Fall montata koɗo men hande noon wona koɗo ko koɗɗo e galle he ko Saydou Ndom jeeya ko cuuɗi men Wendu Bosiyaɓe ɗo ko galle Diadiaɓe Bosiyaɓe wadde ko Wendu Bosiyaɓe Dakar ko ɗo jooɗi ma en kalde makko sifaji kewɗi ha tengte banggue dawgol caggal noon nde jarniɗen omo ganduɗa ko Alassane Mbaye Thiam e saaha nde pooɗen nduwe woni haala hono Ousmane Sonko yinde hawno Burkina Faso o foti yaade o fotani yaade hakkude hawna Geddaɗo walla hawna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia e omo ganduɗa ko président Macky Sall o laɓɓitinen ko heewi e kanko Alassane Mbaye Thiam mo ganduɗa eɗen gandi wonino maire commune mo ɓokilaji kowona ɗum ko Sadio Diaw emo ganduɗa ko kañum woni hono Djiby Seck gartino hen e ma commune hay so tawi ko commune ndendo e commune ho ko ƴeeɓe kaalen ko heewi noon Saydou Ndom ko wadde fof calmina yeeɓiyankoɓe bandiraɓe assalamu aleykum en calmini Abou Diop en calminima an e équipe ma ɓe ndenɗa golle ɗo e Pindi TV a jaama en calmini Alassane Mbengue kanko webtini gueɗe ɗe sen kaali Alassane Mbengue noon en kalat yaha mum Tidiane Mbengue mo ganduɗa ko ɗo e men wonno yo Allah yurmo ɗum ya fo ɗum ha ɗum aljanna en jettide ndengal bandiraɓe Wendu Bosiyaɓe Saydou Ndom hewɓe ne mbiya ɓoyde Daoud en kono jeyda e wuuro jeedaɓe woni mbawi ɓoydude kono to banggue dawgol ha tengde banggue politique aɗa jaa e ɓuuɓe andude jaadigal mabɓe e gondigal mabɓe hakkude mabɓe président Macky Sall e ko adi ɗum ko pamta e bandiraɓe wonko ganduɗen hen ko heewi bisimilla ha en kaala ɗum ɗo joni président Macky Sall nde ari 2009 a Wendu Bosiyaɓe surtout département Kanel won jaariko makko Harouna Dia 2009 Harouna Dia won jaariko makko département Kanel waɗi ko 12 commune 12 commune kanji foof ndeɓe gaari ko maître Abdoulaye Wade ancien président de la République du Sénégal commune aji ɗi foof e 12 commune o kanko ɓurno hewde hen majorité kanko Abdoulaye Wade nde président Macky ari woni opposant jaaɗen élection locale 2009 Harouna Dia woni jaari département Kanel nden Abdoulaye Sall ene arde makko honorable député Farba Ngom ene arde makko kanko honorable député Daouda Dia ene arde makko ɗo Wendu Bosiyaɓe ɗo somin pini min gimmima
10 heures 11 heures so fini konungu daro so tawi yimɓeɓe darima wuro ngo hawra galle Harouna en ɗo yimɓeɓe pada ha président makki tello min jaaha e commune aji ɗi 11 commune o foof min jahana hen campagne jaaɗen élection local 2009 e nder département Kanel enen keeɓi hen 60% électoral 60% électoral 2009 2020 e 2009 2009 2009 2010 2011 jaaɗen élection présidentielle 2012 largement e nder région de Matam président makki heeɓi hen électoral nombre no feewi o gagnima ne jaaɗen 2012 2013 2014 jaaɗen élection municipal woni élection mairie ko nden gadduɗen au conseil départemental uji ɗi ko nden Daouda Dia waɗa président au conseil départemental ko même temps ko nde woni au coordinateur département Kanel kanko monsieur Daouda Dia monsieur le maire honorable député Takku Wallu hande to gonɗen ɗo so ɗum ɓenni président makki o ari o tawi min à Brazzaville en 2018 Brazzaville en 2018 o arde honorable député Daouda Dia o arde honorable député Kalidou Wagué ɗum ko à Brazzaville karami on sa président de la république Sassou Nguesso ene waɗi nokku mo ganduɗa mawɗo ene mahi ɗum général goto sénégal najo ene wiye général Cherche Amal Lamine omo waɗanno ɗum inauguré nokku o waɗi 12 président de la république invité on sa min gimmi appontoir min jeeyi min tawi toon président Macky Sall ene arde honorable député Daouda Dia garal Daouda Dia noon min jawantinde eɗen jogui denɗen kadi ko musidɗo moon ene wiye Mamadou Ndiaye wiyande Bossiaɓe on haalana min o wi garenje hen jaɓɓoɗen Daouda Dia à Brazzaville arde président Macky gaccen golle men ɗe jehen jaɓɓoyɗemo on saaha min jeeyi min jaɓɓoyimo kanko président Macky Sall min tawimo toon o waɗi men réservoir ɓe gimmi ɗon ɓe jeeyi hôtel goto ene wiye Kengle hakkude mum e Brazzaville waɗi ko 30 kilométre toon Daouda Dia en mbaɗi logé e hôtel aji ɗi ene jogui responsable uji gonɗi e nder wuuro he koye ɓesgu wiyde Bossiankoɓe en calmini kadi madame la dame woni Mariame Sebor joguiɗo mouvement rewɓe ene waɗi soutenir Daouda Dia o noddi rewɓe foof yo gar o waɗani ɗumen vacciji mbaɗi comme no ETS ni emin jogui kadi la jeunesse ɗe wiyde Bossiaɓe woni président o ko Mamadou Ndaw e secrétaire Aliou Ba ɓen mbaɗi mobilisé nanggui sukaɓeɓe mbaɗi tisiraji mbaɗa kiri Daouda Dia e aéroport pavillon présidentiel à Brazza toon président ji ɗi kawrata on saaha noon ɓe jeeyi ɓe gaddoy Daouda Kenkile à 1 heure du matin ɓe gaddi Daouda min mbaɗi ɗum réservoir galle grand frère men ene wiye Kalidou Sepor min gonde Daouda ha 3 heures ɓesgu wiyno Bossia foof hay ko wona wiyno Bossiankoɓe woni Polel naaɓe tawtaranoma jonde nde nde min jooɗi Daouda haali hakkude mum e président Macky hande ɗo ɓe tolni ɗo eko sukaɓe ɓe goytoto ko il faut sukaɓe mbatta haqqillaji e golle munen ɗe mbatta haqqillaji kadi omo e darde yidde wallude yimɓeɓe kono noon wona no mijoɗo ni saabu laamu kere rendaɓe wona en gari en balli président Macky Sall tan heeɓi laamu gaynen keften foof ɗawen heddiɓe wonɓe caggal men ɓe ala en peccane mabɓe won hen ko nafata hen won hen ko heddi ko dokken ɓe kamɓe rendaɓe wonande département Kanel o e région de Matam o ha sirti o commune mo Horko Diare ɗo honorable maire Daouda Dia woni ɗo kadi ma en neldu duwaw ɗo e télé he wonɓe ustora ko militaji ɗi ganduɗa ene gonde makko jamma e ñalawma e grand frère men ñanden aussi usrare meɗen ene wiye Alsane Malick Beñuga Alsane Malick Beñuga ɗo wiyno Bossiaɓe dariɗo gonɗuɗo e Daouda Dia serdimo e Daouda Dia tan ko refi o sankima ñanden kadi en duwonima Djiby Seguen woni no chef de village mabɓe ñanden sankima ɗo e Dakar he en nawta Pole Diawɓe en duwonima kamɓe foof dandagal wiyno Bossiankoɓe e Polel naaɓe en duwonima Daouda Dia e conseil municipal ji ɗi wondi e commune mo Horko Diare en neldinɗo duwaw Samba Harouna Dia eɗen gandi darde mum e golle mum e coftal mum e cuusal mum e caasal mum e aadi mum e mabɓe mayde sewde ɓe mayde sewde ceerani bisimilla président Macky o hokki min kadi gueɗal teddugal appontoir ɗum noon hunde fof ne waɗa sababu o ko Harouna Dia gonga o tawi min toon ko population Sénégal naaɓe wondi toon wonko jiiɗi
wonko addi ɗumen toon kanko no wonko yiɗi o tawi ɗumen toon kono o addani min toon gaɗal banggal fayida par ce que waɗino saaha to pontuno warto min ngala consul général min jogui consul honoraire nde wari kanko président makki nde yimɓeɓe kaali haajuji munen ndi mbi ala ko min jiiɗi so wona consul général o wi so Allah jaaɓi son dokki kam laamu walla sénégal naaɓe etti dokki kam laamu mamo kon consul général woni abdourahmane kane to ndendori kadiel woni baydi kane waɗi sababu o noon hunde fof ne waɗa sababu o jaggal ngal ko Harouna Dia woni jaggal ngal gollima howni nden so tawi min mbaɗa passeport e laamu Abdoulaye Wade min mbaɗata ujunnaji jagum kono kanko nde o laami ko Macky Sall waɗɗo e Dakar ko ɗum woni toon passeport quittance mon ko ujunnaji 4 o laami ko 2014 2014 2015 2016 2017 Allah waɗi kanko baydi kan o natti min jooɗi min ngala consul président Macky ari toon hawre min ngala consul ko représentant tan woni ɗon on sa woni monsieur Ndour o woni no ministre d'état cabinet à la présidence gonɗo ɗo joni o wiyete ko Ndour kanko wonno ɗon no consul joni noon nde Allah waɗi Kalidou Wague ene jogui mawnum ne wiye Issa Wague kañum wonno koye PDS Allah waɗi arte e APR on sa noon Kalidou Wague kañum ne jaggi hen président Macky waɗimo consul général kanko Issa Wague o 2018 2019 2020 2021 2022 ha 2023 ha 2024 ko ɓeɗon jooɗi ɗo carte consulaire ko 2000 francs laissez passer ko 2000 francs leyɗele ɗe min goni ɗon ɗe ko wayno Mali en Guinée en ko wayno Niger en Nigéria en sa waɗani 6000 francs a heɓata carte consulaire ɗum ko 6000 francs laissez passer o ko 7000 ha 8000 francs ɗum no gueɗal ngal ganduɗa président Macky hokki min ɗum minen noon min ngala leader so wona Harouna Dia minen ɓesgu wayno Bo Seyaɓe par ce que waɗi infrastructure kewɗo e nder wuuro he ɗon jinnomi jettuɗen ko adi l'an 2009 a haali ha e nden tawi Daoud woni député wadde Daoud ene ɓooyi wonde député ko adi guila Macky Sall suwarde kono ɓe ƴetti dole maɓɓe fof ɓe mbattade Macky Sall e hol réalisation ngaji golle ɗe ɓe golli e nder département ko mbawɗa simto hay soko seeɗa eyyi min mboɗandi ɗum par ce que en 2009 hade Macky Sall laamade premier mabɓe wadde investir ko ba mabɓe yo Allah ɓuɓan ɗum ne wiye Baba Dia waɗino saaha o arini hôpital Wourossogui wonɓe tawi ɗon cellani ene leeli o waɗi musidɗo goto o tawi ɗum ɗo hôpital ɗo darnimo eɓe calmodiri wi baba no mbiyatɗa o wi mbiyeten Baba Moussa Dia o wi to jeyɗa o wiyen Boy Dia mara ko wona Baba Harouna Dia o yaha o wi jafoɗa noon minen hôpital amen o jogui caɗele climat ji Baba Dia yalti noon noddi téléphone Harouna on sa waɗi premier financement wadde conteneur ha heewi climat ji en 2009 o waɗi ɗum ɗon no hôpital ɗo hôpital ɗo o waɗi ɗum ɗon ko Macky Sall laami o e mbaɗi infrastructure uji kewɗi ko wayno agriculture ko wayno la culture ko wayno formation fof ade wuuro he ko wayno joni agriculture o kam ko ganduɗum hen e guesse 4 nan ɗon déménagement agricole guesse rewɓe ba on waɗi 150 hectares guesse worɓe ba en waɗi 150 hectares en waɗi guesse rewɓe gonɓe ɗon waɗi 100 hectares en waɗi guesse nen hen ko guesse ɗe ganduɗa ne mbaɗi agriculture ko wayno guesse maaro nen hen 4 walla 3 nan ɗon e wuuro he ɗeɗon guesse so tawi emin ndema ɗe emin jogui probléme machine ngaji kala nde min jogui probléme machine ngaji président joguiɗe guesse ɗe yo Allah ɓuɓano Samba Harouna ko bamum ko président min joɗɗo bamum ko président guessa ko ndemowo so wona joni tan natti wawde min Allah waɗi komin ɗanniɓe jonno ɓe noddan Harouna soɓe noddi Harouna ɓe mbiya Harouna minen emin jogui caɗele emin jiiɗi remde kono emin jogui caɗele machine ngaji koye ɗum kay so Allah jaaɓi joni gui woni e caɗele machine ngaji wonnelde machine ngaji so koppi téléphone wonta ñalawma o artata taw machine ngaji gaari Allah nelani mum e makko hande ɗumin gonɗo 2019 covid 19 faade joni Bo Seyaɓe yoɓani ndiyam wonande galleji ɗi galle taroɗe moon mbaɗi sasuji galleji ɗi e nder galleji na yoɓe kono ko kanko yoɓata wuuro ngo yoɓani kanko yoɓata facturation makko eyyi ɗum yino wiide kanko jogui responsable mum o wi kala kono yoɓe kanko yoɓata haɗo Allah hani foof kanko jogui pawal ngal ɗon Allah moƴere jafora Saydou sen garti dande ma en jii joftugol pom mo ganduɗa waɗama nden julol tolno ɗon taccu ɗum no musno no waɗano caɗele no fewi kono mataw golle ɗe wona Bo Seyaɓe tan kaaɗi ene jetti ha dande ma walla jeerndi golle pomo golle Harouna walla Daoud dokkumi yew ko joftude dande ma e gommoɗon waɗi pont waɗi gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe pomo omo joguino programme mo ganduɗa
on hardi ɗum e président de la république Macky Sall pomo waɗi ko pomoji ɗiɗi pommo Ganguel Soule e pommo Weyndu Bossiya pommo Weyndu Bossiya ɓe noon kanko Harouna Dia o jogui programme so tawi pomo waɗama ɗon dande ma yo naftoro wonande guesse ma mbaɗɗon déménagement waɗe lawol taw dande ma yo foof ene hutoro transport o ene weɓan min o waɗa tali ha Ganguel ɓenna paya Barkaru Barke Guuri Juudi Guuri ha Palla ha Bappale ha to kadda foof Gane aɗa ya Pallal Sindian Juude e Barkaru e Barke e Ballel ha Gassambiri ha garta har ko jeeɗa Weyndu Bossiya foof naftoro jon noon e golle Allah noon hay goto andanta andita kanko ɗum wonno programme makko e hakkude makko e président Macky Sall de pomo fof waɗi ɗum ko 18 milliards pommo Ganguel Soule woni gonɗon Hunaare o pommo Weyndu Bossiya woni gonɗon Bossiya chaque pom ko 18 milliards waɗa kañƴi ɗiɗi foof a jaama hol konngol panta e to baŋnge dawgol aɗa anndi politique ala jaɓowo wawede goto fof ko bawɗo goto fof ko jeeyiɗo neɗɗo o wiyoɓe Dawoud en ko mbaɗi ko wonko haaltanta wona noon walla ko nandi hen beele ko jingol ko nandi hen an aɗa tawa aɗa yiya ko jabotoɗa ɓen ene waɗi hen gueɗe ko ubbude nema ene waɗi hen gueɗe ko wasa jogannade ɗum gandal saabu neɗɗo o so tawi o waɗi hunde yo waɗi so waɗani yo waɗani kono so tawi o waɗi a wi o waɗani ɗum wona hunde moƴƴere kadi banggue politique o won ma won ko cikkuɗa taw wona noon kono kamɓe min kam e sikkam kadi ko jirumi guiram heddoto noon ko yimɓeɓe jiiɗi ko hayso daɗo woni président de la république wawa waddude ɗum ɗon président Macky Sall ko président de la république o waɗi ala ko waɗani e nder leydi BRT en e goɗɗum e université je foof hayɗo joni ɗo min gonɗo e wonande réseau Matam o won sañceji ɗiɗi goni ɗon hôpital mo Wourossogui e université Souleymane Niang mo Matam travaux mo hôpital Wourossogui comme darima par ce que mi rewi ɗon ñande Souleymane Niang o noon mi yettani ɗon kono won wiiɓe sañce o sa continue bento wono pavillon ngaji ɗi gasa e wawa waɗede inauguré ko banggue noon amma wonande fuutankoɓe banggue politique o ene waɗi hen gueɗe enen foof e laamu président Macky minen foof min mbaɗi politique kono noon ene waɗi gueɗal ngal ganduɗa anduɓeɓe dokka ha fodde munen politique so tawi neɗɗo o omo andi politique hokkumo fodde makko nde mbasa ittude mo anda politique o mbaɗamo yeeso ganda o ene addama caɗele ɗum waɗi hikka mi hawrino e élection législative 2024 a Weyndu Bossiya hikka mimi hawrude hen par ce que tawno kam appontinoir mi komi CG komi suppléant mi heewani wadde heddi komi suppléant kono noon a Weyndu Bossiya ñanden no tawrumi eɓe gera bureau électoral ngo walla sirte damal ngal ni wonɓe tawmi ɗon sirti woni ene jogui ɗo joni so goto nan ɗo e wiya Maysour Niang ko on woni hande gollediɗo o mi jiri Daouda Dia hande ko on takki ɗum e wiya Maysour Niang ko kawam kanko woni coordinateur Weyndu Bossiya mi jirimo mi salminimo kankone ko kanko jogui hande golle ɗe noddumomi damal ɗo mbimi kaw min ko jiimi ɗo eɗen mbaɗɗo ko mi sikku moon binnagal ni hen kala baɗaɗo e bureau siégé yo won nokku mum e reena golle mum waɗa suivi par ce que élection sirti ñalawma élection walla ñalawma vote en heewi pila mbiña ɗaare ko golloton ko mbason wadde human binneɓe yeeso ma addano caɗele a jaama musidɗo Saydou Ndom toka Saydou Ndom to cuuɗi amen on ko inde siftintami en jetti en jarnima kala mo ganduɗa ene dilla e banggue dawgol koɗo galle kalɗen hannde koko fate dawgol sen kaali noon en kaalat ko eno Idy Goyel en eɗen gandi dande mumenen kamɓe en mbondi en woɗɓe yaaɓe heddiɓe pop kamɓe fof koɓe pengal tingal ɓe gonno e Samba Harouna en yaaɓe yo Allah yurmoɓe ya foɓe harnaɓe aljanna heddiɓe yo dusugo juut ononne yo dande mum juut ñaganade nene men gueddaɗo yo dusugo juut eɗen jetta noon Mamadou Issa Niang mo ganduɗa eɗen gandi ko gollediɗo Dawoud ko jaadiɗo muɗum ɗon ɗo commune mo Hokoƴere ɗo golle mum e anniyaji mum ɗimin ceerani haaldude jamma e ñalawma e suba e kikiɗe lingu junggo hoɗo woppina lingu koyngal ko noon fulɓe mbi hol konngol ma mbayno fula e ko adi foof min beltanima on Abou Diop an e groupement en beltanima les militantes walla sympathisant gonɗuɓe Daouda Dia hay goto en goppani to gonno foof tinnoɗe ɗo keddi ɗon ɗo kedduɗe ɗon jeedon hanki o to gonɗen ɗo onon foof oɗon gandi wonande militant à minuit e commission arnoɓe toon ko ɓooyani wadde
réfugion woni sansoɓe lieu de vote aɗa jeeya boosiyaɓe aɗa resa hunare aɗa yiɗi wodde boosiyaɓe ara cansa lieu ma mbatta wodde weendu boosiyaɓe hanke a mini udduno joni noon won commission fotɓe arde ene gadda liste provisoire tinnoɗe jeehe à sous-préfecture Horkoƴere goto fof yaaha daara inde mum taw yalti so inde ma ala ɗon daara saabu so tawi kartal ma yaltani janggo sa yiiɗi jinggude a wawa jinggude Allah jarama on jarama haza assalamu aleykum on jarama rahmatullahi taala barakatu somin dañino baɗono Dawouda Haruna to diwan amen to amin jiiɗi saabu amin jiiɗi leader politique jomotoɗo nafowo gonguiyante ballowo ɓeydo wona ussowo wadde mbimi lingu jungo to pinnaɗo lingu koyngal yo Allah jokku balɗe ɗe junno balɗe moƴƴina battande ko ɗo katena koɗo galle ha lawol ngol so jeeɗo a ñaawi bandiraɓe caggal jillu bangu fayido e Afrique ha toon to Europe hande eɓa tawe ɗon ɗo République islamique Mauritanie on woni ceerno Cheikh Tidiani Ba mbimi ngare gaymi haalan ɗon eɓa tawe ɗon ɗo cité plaza derrière feu rouge sika a yeehi seeɗo mayi boutique sinowa ina waɗi tableau Nouakchott Espa mbimi woɗɗani juma o mbimi Cheikh Tidiani Ba tonggode makko mbatton ko plus 222 32 55 10 05 mi wi on ƴewgal laɓgal so tawi ko ndiyam walla nangue walla kurus ko kanko yaawi hen an gonduɗa koye rafi gorago yeehi ha cuddiɗo ma na yawma mbimi jokkodire soko tawi koko jibidina walla jibidinako fo emba safara mbimi nden ko keeri ko woni protection emba safara mbimi ñifde haala ha ñifo mbimi ko kanko yaawi hen debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu mbimi embo yaawi hen gorko donkuɗo dañde ɓesgu mbimi embo yaawi hen debbo mo ganduɗa so tawi rumtima funnangue wonata koye musde mbimi emba safara ɗum ha sella kala ko wona wurtinde neɗɗo mi wi on ceerno Cheikh Tidiani Ba ina waɗa ɗum cohluɗa ko kayitaji yaade kadi caggal leydi walla artude e nder leydi ma mbimi ko kanko yaawi hen mbimi nooɓo mbo yaawi hen udditare mbimi ko kanko ɓayre mbimi ko kanko ceerno Cheikh Tidiani Ba mi wi on o ari e République islamique Mauritanie caggal jillu pattam law e Afrique ha toon to Europe mbimi ko o woni ceerno joni joni min mbi ko an République islamique Mauritanie hay kamɓe ɓe mbi ko an mbimi ngare e cité plaza derrière feu rouge sika yeehi seeɗa ma yi boutique sinowa ina waɗi tableau Nouakchott Espa mbimi ko ɗon natta sika yeehi seeɗo caggal juma o a yettoto e ceerno Cheikh Tidiani Ba tonggode nde ko wotere plus 222 32 55 10 05 mbimi Mauritanie on dañi koɗo